Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum. Deftere wiyeteende Ngañgu Gilli nde Mamadou Abdoul Seck. Jooni kam ko kulɗo, kanko ndondinoowo e janjande o aduna ni fof, hankadi huli. Goram fuɗɗinoomo hoolaade, o dañi ɓiɗɗo basorɗo. Barka ko ɓiɗɗo basorɗo, kadi ko ɓiyiiko tigi, kamɓe nanndi fof mbaadi. Hay mo yii ɓe ina anndi Barka ko ƴiiƴam makko dogata e ɗaɗi mum, kamɓe nanndi fof mbaadi, pinal, ɓerɗe, alaa to ɓe ceerti hay nokku. O dañi ɓiɗɗo mo faamondiri. Kono kulol ari jooni, ɓiliima hakkunde makko e o ɓiɗɗo. Gila ñalawma makko gadano o faami ɗum, kanko e Barka maɓe kaaltida. O fuɗɗinoomo hoolaade, jooni huli tigi rigi. Barka wurtinino ɓernde makko, haa watti yaade dingiral, o watti yaade galle Ngeere en, o watti yewtoyde, o ɓamti wuurde. Gila ñande o arti, weeri mum, Barka waɗi koɗungu, waɗi ngaari. Barka joginoo ko kolce tati e ngaari, o wari ngaari ndi. Alaa fof no salornoohi, kono Barka omo anndi way kono makko ni, so haali tan na yiɗi ko waɗde. On ñande wuro ngo sara tew, geɗe geɗe, kinɗe kinɗe, yimɓe fof nodda bottaari. Barka makko dari haali, wi: "Bannda men, o ñalawma woni ñalawma ɓurɗo welde mi e aduna am. Min nanannoomi tan ko mbiɗa jogii baaba, kono cikkatnoomi yimɓe ɓe puntan kam, won ko ɓe cuuɗa heen. Hannde mi yii baabam, kadi ko sagata goorɗo, alaa fof ko seerndi min. Kala jiiɗo ina anndi ko kanko jibini mi. Mi malaama, mi dañi ko mi sikkaano, mi yiirude o baaba. Mi dañi ballidiiɗo. Bannda men, ngare koy, mi natti gooto." Barka gayni haalde tan woyi, yimɓe tawtoronooɓe bottaari ndi fof ngoyi. On ñande Barka dawaani, aynoyaani, on ñande kamɓe ñaldi, kiirdi haa lelnde yonti ɓe ceerti. Ko on ñande o anndi kala ko humpunoo mo. Fof Barka haalani mo haa laaɓi mo, wonde yummum yehi gila ko tiggu, anndaa yummum ni. Barka haalani mo kadi no baam makko maayri ina yimdoo mo jamma e ñalawma haa foofaango mum timmi, no neene makko rewiri heen, no jawdi ndi fof gasiri haa laaɓi, no kañum tan heddori o galle, maamiraaɓe njehi, maayi, anndaa bammum so ina wuuri, meeɗaani yiide yummum, fof Barka haali, goram haa ɓernde makko nde boni. Ko woni ngel cukalel yii haa mi aduna. Ko woni aduna makko woni leepte, kono kadi o leepti heewɓe caggal makko. Kono kadi kala ko laaɓaani mo, o naamndoo Barka. Barka haalani mo hay ko naamndaaki, haali Mali, fuɗɗii gila nde gorko on maayi haa hannde. Jooni on arti, woni jooni duuɓi 2, arti ina woni galo, ina wondi e mboomri njontundi. Gootel ngel dañdi e dewgal mum ngal ɗoon, ngel ina wiyee Fonti. Ko on haali e Mali ko fof haawaani mo, so wonaa tan wii Mali arti o. Kono mo anndunoo kam, Mali waasataa jawdi. Ii, wonaa ko ɗum Mali yiɗnoo. Ɗum tan nawnoo mo lewña. On ñande nde o seerti e Barka, nde Barka naati e wuro, ɗali mo ɗoon kanko tan gooto. Nde o lelii hakkunde o galle gonnooɗo galeyal, hannde Allah ina watti ɗum galeyel teelngel, ngel worɓe ɗiɗo koɗi mum. Baabiraaɗo sagata mo duuɓi 42 e cukalel naatngel e cagataagal mum ngel duuɓi 21. On ñande kala ko miijotonoo, alaa ko miijotonoo so wonaa feewnitde kala ko bonnoo, weltinde, welnude aduna ngel ɓinngel gootel. sababu nguurndam makko hannde e o aduna. Heddii o woni e miijaade ɗi duuɓi bonɗi gittuɗo mo ɗo, nawi mo ladde, ɓernde makko ina heli, omo seerti e kiram ɓernde, ko ɗali caggal ko fof ina soofti mo, ina natti wonde haaju makko. Ko gootol o winndi ɓataake, ɗum ne ko seeri debbo makko, o seeri yummum barka makko. Omo anndi o wonaa jiɗoowo banel e nguurndam makko. Ɗum noon o humataa ɗoon oon e meere, o seeran tan oon yaha laawol mum. Naral wayran yiide mo so Allah jaɓi. Gila ndeen o majji, ko kanko majjini hoore makko, ko kanko yiɗi majjude. O heɓi nokku mo yiitataake, o winndataa, o nulataa, o nuldataa. Nde o nani koɗo fof, o ɓeydo soornaade. Alaa fof ko o waɗaani e nder ladde. O yeeyi teewu, o yeeyi ƴulɓe, fof ko mbele omo heɓa ko ñaami tan. Kala nde o heɓi huunde seeɗa, o jooɗoto haa o gayna. O ɗali caggal tan ko jinnaaɓe alɗuɓe. Debbo wonnoo o seeri, o winndi ɓataake, o wiyi o yaafiima. Hay batte alaa ko yeccitto caggal, wadde so o liggiima haa o dañi huunde seeɗa tan, o jooɗoto o ñaama kadi haa o gayna, nde o fuɗɗotoo kadi ƴeewde liggey goɗɗo. Kono omo toppiri hoore makko, omo yooɗi, omo laaɓi e hoore makko, wadde rewɓe ñallata ko duñondirde damal suudu makko. Omo yiya no riiwiranno ɓeen ni, furooɓe, o ƴettoo ɓe, kono kala ko o waawi waɗde, kala ko o waawi liggaade, so o artii, o ɓooriima, lootiima, o ñaantiima tan, ɓe ngaran, ɓe kuufa mo. Golle makko e baɗe makko fof ina mbeli ɓe, ɓe njahata hay so o warii ɓe. Kono o ronki yiɗde mo wondi hannde fof, o seerta e mum janngo. O sikkatnoo ko mo waaw wuurde ko ronkunoo wuurde cuuɗi maɓɓe ko fof, kono heɓi tan ko haami. O wuurdi noon haa ɓooyi, ɓosi, o natti hay toppitaade hoore makko, o watti yirlaade e leeɗe. To woni lewru fof, o ummoo ɗoon. O watti yarde dolo e poɗɗe kaŋɗinooje, o watti manndilde e waalde laabi. Aduna makko fof boni haa bugu bugu. Ko jooliiɗo, alaa ko waawi waɗde haa aduna makko fewta. Hankadi taƴi fiɓotaako. Won ko wonnoo e nder ɓernde makko natti dillude, mataw koko maayi. Wadde o tiinnittaako nii, o alaa doole ɗe ina ngaddana mo tiinnitaade, o alaa hay gooto, o wonti gooto, gooto mo alaa yumma, alaa baaba, jibinaani, resaani, alaa galle, alaa leñol hay nokku, alaa to iwi, alaa to faati, alaa innde, alaa yettoode, alaa fiɓnde, jogaaki hay faandaare wootere. Ko noon o woori hakke duuɓi jonɗi, haa ñande gootel o miijii Mali. Holi to oon woni? Holi nguurndam oon? O miiji kadi neene makko e baam makko, o miiji wuro maɓɓe. O wii, "Ƴeew, Mali nani wuuri nguurndam mum toon, miin mbiɗo wartoo gaay." Mali to woni fof, nani huufi ɓiɗɗo mum, mataw ni gorko mum ina wuuri, walla hay so gorko mum maayi, omo anndi Mali heɓi gorko goɗɗo. Ko ɗoon goram ɓernde ɓami mo, o anndi ko o waɗata ko fof jaraani, o felliti hankadi dartaade duuɓi 21, nguurndam ɗam alaa jaanje. Yoni hankadi. O arti toon ko omo yaara duuɓi 21, o wuuri ɗam nguurndam hakke duuɓi 21, hawri duuɓi 42, alaa fof ko ɓeydi e makko. Yoni, yoni hankadi. Jaraani yarde, manndilde, waalde laabi, wontude neɗɗo celɗo laawol peewal, jaraani. O fini fof, o weddi ladde, o woppi haa laaɓi, haa wayno wonaa kanko wonnoo ni. Omo anndi hoore makko, omo anndi tiiɗi mo tan ko fellitde huunde, kono kala ko felliti ko baɗoowo. Haa ɓooyi kadi joli e ɓernde makko artude, artude o yiya naral, o ƴeewa heddiiɓe caggal makko ɓe holno ngoori, o ƴeewa, o yiya so waylaaki, o rutto. Alaa ko ɓuri e ruttaade weeɓde. O jooɗii haa o anndi hankadi batte sanngare fodde ngiwi e makko, o naati e werla, o arti. Gila o ari, o woni tan koye najoore. Ndeke alaa ko sabbinoo mo so wonaa jam. Ko woni mbaara nde o heɓi nde feere. Sinno woniino ladde haw maayi toon, ma dañ ko heewi ko humpitaaki. O tawi omo feena ɓiɗɗo e leydi, ɓiɗɗo mo tawi ina woni sagata paarnorɗo. Ko woni Banel jaaraama. Aduna ko nii wayi. Kanko o teddini Mali, Mali hoynii mo. O ruttiima o hoyni Banel, Banel teddini mo. Banel jaaraama. Gila o ari, gilli koko kuɓɓi e nder ɓernde makko. Ñannden o ɗali ko haa barka ñalloy ngaynaaka, o wulliti Mali diŋiral, o rokka goonga. O ari o liɓi ngol gallol gonngol hakkunde galleeji maɓɓe ɗi ɗiɗi. O dartini haa to o wonno adan ɗo. Ñande mum alaa fof ko barka heddani mo. Ko on ñande ɓe puɗɗi dugdude. Barka wii mo omo jogii ko heewi ko waɗi ko wonaa fooɗondireede galle. Galle maɓɓe ina yaaji haa maayi. Kadi ko kañum ni rokkunoo yummum funti o bannge mo liɓi hannde. Hay so ɓe mbaɗi kuɓeeje 10, hebbinta galle maɓɓe o. Holi ngal gollal? Holi kadi ko nawi nde ñaawoore diŋiral? Kadi omo haanno fadde ɗum haa ara, o naamndo ɗum heen miijo mum. Barka wii mo o yaawi haɓeede, kadi ɓe ɓe o dikki hare, ko ɓeen lomtini ɗum fof, yumma e baaba e kala yiɗde aduna. Barka wii, miin ko toon mbaɗanmi geɗam fof, toon ñaamanmi, toon njaranmi, kadi mboɗo yiɗi funti, funti ne yiɗi kam. Nde o nani ngol konngol e hunuko barka makko, aduna o wayno gonɗo e naññude mo gonngol ni. Ɓii Mali e barka makko, ngel gootel no Allah o wonata, waawaa wonde. Ko funti no innde ngel cukalel ni, wallahi ko funti. Ɓe njiɗaa barka, ɓe njiɗi ko huutoraade barka tan, ɓe ceerta e mum. Ɓe njiɗi ko jawdi. Ɓii Mali barkinta. Mbaare nde o arti. Subaka mum tan, o noddu barka, o wi: "Barka, barka, barka." Haa timmi laabi tati, barka jaabii mo, o wi: "Woppu o galle, woppu funti. Ko sunu bonɗo fanma toon ɓinngel am. Ɓe njiɗaa en, bammum Mali yiɗaa baabam, Mali yiɗaa kam, ɓii Mali waawaa yiɗde am. Woni ɗoon ko funti. Ko ngartumi ko, a yiyaani ɗo koyngal Mali, a yiyata ko ngañgu ngu alaa ɗo haaɗi. Ar baaboyam, woppu moƴƴoyta. Hay funti yiɗaama, ɓe ngoni tan koye haccinde ma, ɓe mberlo ma ladde." Barka wi: "Baaba, ngu ngañgu noon ardi koye ma. So neene Mali araani salminde ma tan, a liɓan kalsal galle. Gila ngarɗa, min ndeeƴaani. Tawɗa ɗo ko jam ɓolo, jam e gilli. So ngañgu ari jooni kay, ko aan addoy. Koye ma saawino. Ko gila ngarɗa feeñi." Barka dulñiti, yehi. On ñande o waaldi ko so yehi haa weeti, ma o noddu barka, o haalana ɗum fof, hoto barka yawaade mo, hoto barka sikkude ko tooñoowo mo alaa daliil. Kono ko jooni tan, kulol ngol woɗɗi e nder ɓernde makko hannde, hannde, haa ɓuri ko ñanden ko. Hannde barka arti ko law, joƴƴini sawru mum, tawi mo jooɗi, wi: "Baaba, mboɗo jogii ma haaju." Gila o heɓaani jaabaade, barka wi: "Njiɗmi ko ƴeewana kam funti, mbiɗa yiɗi resde mo. Jooni kam mbiɗa suusi, mbiɗa anndi mbiɗa jogii baaba, mbiɗa jogii kaaloowo." O deƴƴi haa juuti, o wi: "Hol funti?" Barka wi: "Annda funti." O deƴƴi kadi haa ɓooyi, o wi: "Alaa, a ƴamata funti. Galleeji men ɗiɗi ɗi ndesondirta. Kala e men baɗɗo ɗum, ko heen heddoto." Barka wi: "Holi e men mennooɗo waɗde ɗum haa heddi heen?" O deƴƴi, o annda, omo sikki ni hay gooto e maɓɓe meeɗaani resde galle Mali en. Ko kanko tan e Mali ɗeɓnoo waɗde ɗum. Jooni omo yiɗi waɗtude ɗum, o waɗa mo alanaa ɗum daliilu. O wi: "Mi annda, kono tawmi ko baabam ina haala ɗum. Hay on mi annda ɗo hocci." Barka jooɗi sara makko, yi gere makko ɗe ina mberlo gonɗi. Wi, "Baaba, haalanam ko woni, ko ngoyata? Hol ko muusi ma haa ko ina tolnoo e wondu? Won ko woni hakkunde ɗi galleeji, hakkunde ma e Neene Malika, on njaɓaani haalde?" O wi, "Barkam, hetto mi baaba, miin heccu ma, adi ma e aduna. Hannde oɗo ñalawma e les oɗo asamaan, alaa mo njiɗmi ko ina ɓur ma. Njiɗmi tan ko nguura nguurndam mbelɗam, tawi alaa fof ko ina liƴƴina wonki maa ki. Kala ko moƴƴi e ma mbiɗa anndi, ko boni e ma ne kay ko noon. Mbimi ko yaa yah, ƴeewoya debbo. Kala mo njiɗɗa, mi human ma heen. Ƴeew debbo tawi wonaa Funti, tawi wonaa ɓii Mali." Barka wi, "Hol ko woni ɓii Mali? Aan kam no mbaawirɗa añde huunde nde a suwaa woni anndu? Ɓii Mali mo mbiyata o, ko jooni tan njiiɗa ɗum, a anndaa ko moƴƴo, a anndaa ko bonɗo, a anndaa ko belɗo wondude, a anndaa ko mettuɗo wondude, tan ngaña ɗum tan ni e dow meere." O wi, "Mi añaani mo, ko kamɓe ngañi en, ɓe njiɗa en. Eɓe ɓe njiɗa en, ɓe njiɗa hay gooto men fina. Aan yo, miin yo, fof ko gootum. Kala ko ummi e men, ɓe njiɗa tan ko warde ɗum. Ko hare fuɗɗiinde gila ko ɓooyi, gila mi jibinaa, alaa fof ko mbaawɗen heen." Barka wi, "Kono baaba, miin mboɗo yiɗi faamde, wonaa woppu tan. Wonaa woppu tan kay mi woppi. Holi ko addannoo ɗi kariyel? Holi ɗum?" O wi, "Batte gallol." O waawaa wiyde ko sabu makko e Mali. Ɗum ko sirru, o meeɗaani haalande ɗum hay gooto, so wonaa tan Ngeera. Hay on ko ma aadani mo wonde haalanta goɗɗo. Kaan haala wonta yaltu boowal, ka wonta yaltu e hunumu makko, o haalata, o haalanta hay gooto, hay ɓiyi ko noon o haalata. Barka wi, "Baaba, gallol tan addata ngu ngañgu fof. Gallol, leɗɗe bilmi, tugaaje baaji. Ɗum tan ina adda ngañgu waangu ni heewde doole. Ngañgu yimɓe waaɓe ni ɓallondirde, yimɓe ɓe alaa ko lombi hakkunde mumen so wonaa tan kalasal. Ngañgu haa mbiya galleeji men komondirta, njillondirta." Won ka haalani baaba. "Faamnam. Tinno tan faamnam. Sa faamni kam, so tawi ina waɗi dalilu, mi woppa. Mbiɗa yiɗi Funti, Funti ina yiɗi mi. Mi waawaa yahde jooni tan, mi wiya en ndesondirta, tawi mi alaa fof ko mbiɗa ɓeyda heen. Tinno baaba haalnam." O ndaari Barka haa juuti, ɓernde makko nde boni. Wallahi o rewi ɗo. Mo anndi ngol laawol no feewi, mo anndi haɗeede ko yiɗi, no wayi muusde, no wayi mettude, no wayi haamnaade, no bonnirta nguurndam. Kono kadi omo anndi o galle no feewi, o galle, ɓe yimɓe, o Mali, bammum, omo anndi moƴƴaani. O yurmi Barka haa ɓernde makko waajii mo yo woppu, yo Barka humane Funti. Kono o hoolaaki, o wonta hoolo Mali. Barka ko gooto. O ɓiɗɗo, ko kañum tan o dañi, o ɓara aduna mum ina boni ni tan e ŋaña ŋañalde. Ko ɗoon ɓernde makko felliti, o haalat, o haalnat Barka fof, mbele ina faama ko faami ko, mbele ina woppa rewde e ɗam jogorɗam yooloyde ɗum. Omo anndi ni, Barka ɗalirta mo ni tan ko maw haala. Wadde o haalat. O wi, "Barka, janngo so bamma Ngeera ari ɗo, mami haalane fof, hay batte mi suggata mo. Ma anndu, ma faam, ma fellit woppude o galle so mi gayni haalde ko woni e ɓe yimɓe ko." Barka wi, "Baaba, sa haalani noon, ngannda ko mi felliɗo ƴamde Funti, hay so wonaa juuɗe ma rewi." O wi, "Mami haal, so mi haali mbiɗa anndi a yaltan heen. Ko ɗum heddi, tinno tan muñanam haa janngo, haa bamma Ngeera tawe." Barka yalti galle ina wuuɗa. Omo anndi Barka sikkata ko bolle puyɗe o jogori haalde janngo. Barka sikkata o jogori haalande ɗum janngo ko galle walla ko nanndi e ɗum, kono billaahi, so Ngeera ari janngo, o haalani Barka ko woni e o galle, ko galle waɗi mo ko, ko ɗoon e ɗoon Barka harminta Funti e yummum. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Caggal nde Mali fodani barka mum, ma haalan ɗum denndaangal ko Mali waɗnoo ɗum fof. Mbele ɓiyum ne woppa ɓiy Mali hono Funti. Mali ne kadi fodaniino ɓiyum hono Funti, ma haalan ɗum ko ndondi waɗi ɗum fof. So tawii sehil mon Bojel tawtoraama. Ɗum noon, nden yewtere ko ñande wonde wonoyta so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.